Ko ka haala ɗo. Ko haali. Mi haalanoma inɗa a géré. Ɗon noon hiɗo problème. Abbola mi lanndo ma fii gooto. Laaɓanaa lan pos. Hiɗa hooli à 100%. Ila hooli kan ko tiima. Annda an tigi ɗan ko tiima, min ma nder ga fof, ko nder ba, nder ɗo fof ko tiima tun mari ko hunduko townay ko haa dow haala. Waɗi duy. Jaay goɗɗo nana ɗum ɗo, s'il te plaît. An tigi ɗan mi mira. Min go mi wula. Min go mi wula ɓay lan anndi mi bonna. Min non mi wulay, parce que anndi min e mira no ko woni ko hakkunde amen, ha? Anndi ko respect lan, anndi ko yiɗi lan kon. Wata yeddugol. Mi kono wata yeddugol. Anndi min ko mapinay lan lan ko. Min ɗino ara wuy. Min mi naal déjà relation men o wuy. Min, yo, kama kono, si tawi tun ko tiima haali ɗum ɗo. Parce que mi lan, Abbola, lan anndi mira no haalirani lan non. Hari mo intention ni moƴƴa, lan anndi no haalirani lan non. Donc, si ko sabu ɗum min, yo mi nodde mi renseignagol taw, mi annda si ko an ha, parce que si ko an haali mo en haɓay, wallahi en haɓay. Mi haala mo ɗum fii hollo. Anndi kan ko billahi o problème ɗo fof, anndi kan hokkila ɗo ko mi haalanoma taw law. Jooni noon a ƴetti problème on nafawde ya. Kono mi ronki ko. Abbola, Abbo, ella ni no ɗum ɗon ka, e waɗi noon débat ɗum kulo. Kono hatta haala kan arti kadi ka. Ka arti ka, ka arta. Abbola, jooni min mi géray ɗum ɗo. Parce que oya, tiima o feeta, haa ngaaka. Si tawi ko kanko haali ɗum ɗo, si min minal bobo jandi makko Allah wara. Awa ya yimmina. Min no lan anndi ko kanko jogii ko woni ko ɗon. Déjà, hannde kadi min ɗum ɗo wona problème am. Problème ma an. Déjà noon, ka haala ɗo, fii Allah ka hattu ɗo. Hay fenowo, fenowo e fenowo mum min ngon ɗo mi nantirta de fii Allah. Ilanni noon ha. Mi umminay ɗe bobo jam. Ma o yaltane ɗo. Net. Ko ɗum waran bonnude sansan o. Ha? Oti mi ɗo galire ala gode ko nde gore fawti oti. Ci o bolani lan ɗo. On non mi jeggitan ɗo. Ma mi gera funju. Mi gera yorde sombere ne. Ko ma mi gera funju, sinon c'est pas bon pour moi. Ha? Ko ɗum non ko joni sum, sum, sum. Hey, on to fof futuɗa? Hey, kan, hey, hey. Hey. Mi weltaaki. Min si ko ni mi weltanaaki ma. Hey, min ɗa anndi taw nde ƴammoore ma nde innuɗa Grand Bili ko Bili. Ɓe inna to si mi feƴƴi ka ɗuma to, ka Carrefour e to ɓe inna ko Papa Bili ni. Hey? Hey? Leno le boni ko Bili on ɗon. Ah. Ko honɗum miijiɗa fii jombugol ngol? Papa, hannde kam faalaka jombude mi tan. Min on, jombugol ala gire ɗo hannde kam c'est bon. Parce que, nena, ino, nena ka expliqué nena ko feƴƴi kon. Hono ɓe jele. Hi, ɗo mi ɓiɗɗo yaaya ngo, o yaɓi. Ɓiɗɗo yaaya ñugu, e tiima. On no si ko wila ko, famille o fof no anndi. Itte sikka ɗo ɓiɗɗo kawa ngo. Hi? Kono walla kam wata sigi, naatu mi wono kano premier no lay. O okke lan oɗa, o okko lan oɗo. Hannde kadi, tigi tigi on acca lan en paix. Allah ni lan. Ɗi déception ko min ɗiɗo yoni la yok. Wi mi. Voilà. Ƴento lan mo. Faalaka nene ɗaɓɓana lan hannde kadi. Ok. Voilà. A faalaka nene ma ɗaɓɓana ma hannde kadi. Kono min bappa ma, si tawi mi ɗaɓɓanii ma, a jaɓay ka a jaɓata? Ɓay hannde mi ɗaɓɓanaali ma sonnaajo. Hin? Laawi ko rewɗon kon fof, an e nene ma, arani ɗin e ɗimmi ɗin e tammi ɗin fof, mi faalano e rew e laawol lan ngol, kono on leerɗon on nananaali lan. Hin? On jaɓanaali lan. Ta faamude? Ɗo tigi tigi noon yehen e laawol lan ngol. Nayaɓun ɗum ɗo, accu min tigi rewa e laawol lan ngol, ndaaren ko honɗum woni honɗum. Miɗo anndi sonnaajo tigi tigi ka woni ɗo. Hii, si a jombi on ɗon, o wonday. O wonday, ɓen ɗon ko ɓii moƴƴuɓe non. Ko ɓii barkuɓe, ko ɓii gannde non. Hii? Tigi tigi on ndaaran min. Anndi bappa mi faalaka o yeddude ko, mi faalaka o yeddude. Anndi, si ke ɓii, man. Yo Allah waɗu barke e ma, ɓay a yedda Allah. Yo Allah waɗu barke e ma. Ɗo mi yahay taw ka maɓɓe, mi humpitoyo si jeyɓe jogitaaki. E geli, si mi tawi jeyɓe jogitaaki, an e jiwo on, on tintiday yewto. So on faamondiri, ɓay ko bee faamondiro. On tuma si ko woni o e waɗa e jombere nde. Oɗo si a jombi oɗo, oɗo wonay. Haray ko tigi tigi on no. Voilà, mi yahay non janngo ma paɗɗi janngo ton, mi hiitida e maw makko. Allah jaɓi. Yo. A jaaraama, nene. On jaaraama. Eyi, jam. Jam tun. Acca hakke dey. Mi faalama lanndaade. Ɓay mo majjira kan, ma o wakkiloo ɗi fof. Miɗo majjira. On majjira ɗum. Mbuuɗi ka on? Wonaa mbuuɗi. Tete, ko ɓiɗɗo an. Ɓiɗɗo an reedu woni. Ɓiɗɗo mo majji? Min ɓiɗɗo an majji. Ɓe wii kadi, ɓiɗɗo an jiwo njano seeɗa. Mi jindi Conakry fof, mi yiyaali mo. Ɓe wii mo kadi mi wattu argol kadi ko liyeeji ɗin kadi mi lanndo. Ko ɗum addinmi ko liye moɗon ɗo lanndagol ma onon kadi so tawi mi wii, si mi explique, si mi yetti toon mbaadi makko, mi so tawi hara onon kadi o yiyanni lan mo ɗo. Kono, on innete? Jiwo on ko Rabiyatu o innete, Rabiyatu. Rabiyatu Nene. O, on no mi anndaa mo. A anndaa mo? Ah, mi anndaa mo. O ardaali ɗo kadi, ko jiwo njano, wala si mo wucci a ndaaray ha? Mi anndaa on no, mi anndaa mo. Anndaa mo ne? Ii, mi anndaa mo. Ko mi wasi ko mi lanndani ma, ɓa haray kan kadi onon juɓɓe ngal ko mi wattorto ɗon haray fayda. Voilà, ina inni ko mi yawtuma, o ɗuma ɗum mi ma. Mawɓe he, fii Alla, ko lanndagol lan ngarɗon, kaa ko yawagol lan, ko wolirana mi, o faami ka. Yawagol. Min woto wolane, o raaɓi jono mi anndaa mo. Anndaa mo? Mi anndaa mo. Majjira, si wiyetee ko Rabiyatu, ɗum bappa makko. Lanndike fii makko ɗo nani. E. Hey. Na alaa toon? Yettude Alla nani? E jam. Alhamdulillah. Ko ɗo fooyaali. Yettoore Alla. Ɓanndu muusaali? Jam tun. Eyo. Haray ɗo tigi tigi. Naam. E ɗe balɗe fof miɗo saatagol hewtugol ka mooɗon ɗo. E ɗon anndi ko sabu sabu yaara. Aduna ko sabu, laakara ko sabu. Si woni an e goɗɗo woni duuɓi 35 e nokku ngootu ma 40. Ay jooni ko 40 on suti. Gila Allahu subhanahu wa taala on hawtindini en e ɗo. Ɗon geli haa hannde noon accu hakke yanndaali en. Few. Ɓe ɓiɓɓe fof ko ɗo ɓe jibinaa yeeso amen. Ɓiɓɓe amen fof kadi ko ɗo jibinaa yeeso mooɗon. Surtout Marama. Eyo, haray jooni noon. Ɗon anndi sagata an on. Ko noon wonira. Haray tigi tigi, miɗo sutii mo, himo faalaa. Ko honɗum noon o faalaa? Himo wondi taw e miijooji buy ko goonga. Ɗon geli. Naam. E kono mi yewtii mo, yo wakkilo tun jooni yo ɗaɓɓa mo resa. Aw. Kono e hoore ɗum ɓay haray e nder piiji buy men yewti. Naam. Min mi toɗɗike mo resa. Si tawi ko noon Alla hoddiri, hara Alla no newni, haray kaka mooɗon ɗo mi toɗɗi jiwo mon on. Ay haray ko noon yewtirte. Aw. Nani? Nene Mariama? Nene Mariama. Ko ɗum addi lan. Aw. Eyyo. Allah hawrindin en e sawaaba. Allahumma amin. Allahumma amin. Balɗe woni ƴettude jombal. Allahumma amin. Kono ɓayi ɗon tiiɗi ni ka fewndi-ɗen ɗo. Naam. Ko paykoy koy woni ko yewtata taw. Ko laaɓi poy. Tawi ɓe faamondiri kamɓe. Naam. Haray min hiɗon anndi. Naam. Ella e baasi alaa. Ko laaɓi poy. Ko ɗum ngoni. Marama ko ɓiɗɗo mon. Naam. Min kadi suka mon on ko ɓiɗɗo am. Naam. Ko enen ne'i ɓee ɗo. Ko laaɓi poy no. Haa hannde accu hakke yanndaali. Eyyo. Ah, o iwi ka mon, o ngari ka mon. Ko no laaɓani no. Ah, mi weltike. Eyyo. Mi weltike teddungal ngal tun mi weltori. Ko noon, ko noon. Hey, so on yii men accii dambuɗe buy men hewtii ɗo, koye tawde men yii e mooɗon si men ari, haray men heɓay ɓuuɓuɗam. Aw. Men heɓay njaram. Wano ko ɓe innata kon e mbiir janngo. Naam. Haray meɗen anndi, si men ari on añantaa men ɗum. Aw. Ɗon geli, si naa ɗum men hewtataano. Ko noon woniri. Nani? Ko noon woniri. Eyyo. Allah tan hersindir. Eyyo. Allah wona ɗo newnu faaleeji ɗin. Eyyo. On mbaraa ga goro on? Goro on. Ay, min koye lamni. Mi accitiino goro. Nene Mariama accintiniino lan goro. Ko watti jooni ko bonbon mentu, ko ɗum waddanta mi mura. Ari watti lan muusinde, ara si mi ƴakkaali hoore nde muusan mi ya. Aw. Aw. Jooni menen, min dey ɓay si mi ƴakkaali jooni son hii miɗo diwnude seeɗa. Goro on gayni nanngude ɓanndu ndu. Anndu le nawiraali non kono he, kono he. Kono sa sutti tun. He. Wela si ko goro. Wallahi, no metti ko goro yamba. Miɗo jenti ma go nange no wuli no. Ko tawi lan ŋaaɓde sundula. A faalana sundula ŋaaɓata ko boɓi ma. Awa, problème ma an e aljuno fii Allah. Sortala nder ton de, mi ronki non ko. Sortala nder ton, a faami. Min e arju mi wonda hannde, mi wonda janngo. Haala kan no yehi tawi mira. Min no lan anndi gooto haalta ɗum no sina an e ko wunduko ma juutu ko ka laggi ko wunduko ɗo e haalugol ko landaaka. Min no mi ronki haalugol. Fii hannde kadi ɗon haalde toon fii Allah innde an ne mi Rabiata nde ukke to weltala mi ronki non. Parce que problème ji mon ɗi mi wona problème ma. Si haray saati e arjuna e goɗɗo no wondi ko annde kantima mi wona min fii Allah de. Ɓay non hay ni wunduko ma kon jooɗaaki. Mi lanni haalugol, wata wattu. Ɓay non hannde kadi lan habbiti haa arjuna haa inna lan. Goɗɗo no haaliti, haalni mira ɗum ɗo e ɗum ɗo ko ɗon mi habbi. Enen ɗiɗo ko faalaa kon, ko nder bar nder ga e waɗay. Hollindiren. Mi lanni haalugol. Gayni. Andi an taw Gaza, ko wonnoɗaa ɗo bandi Guinée riski e nde, on no wanda e la ina riski. Ko wonnoɗaa bandi Guinée le, kono hay mi haaliranta ma. Ko wonnoɗaa bandi Guinée luxe ka nder e bar nder ɗo, andi daro darnatama jooni. Ino woodi pena penta e andi mi jentino gayɗa woygo sina woodi min ka jento haa mi jeeya. Haali mi nana. Ko wonnoɗaa ɗo bandi Guinée re jooni préféré re bandi hameeje arayɗe ɗo ɗe. Hannde kadi daro darnatama. Wimi e inna hihi um wawatama. 100 francs kare hoynaali ma. Amin a yeey lan acca lan ka yiwɗa lan ɗum ni. Sino woodi ɗo pena penta ko ange Arjun Ba woni je on pena penta. Wonami. Parce que na min e makko woni yaade landodira penale. Ko mi hii kon kadi koko hiiterande hii kon hunnduko an ko wowlata. Si mi yano hiɗon koolondiri nder ga hay henndu wawatano sorgo mi nata, mi aratano mi inventa. Ɓay noon a yii min ko Jiwɓe bus no heewi ka bar nder ga. Jiwɓe bus kono han mi fena e hoore ɓen ɗon. Ɓen ɗon fof a suusataɓe ko min, ay ko min woni Hiɗa jandi ɓe ɓuri ɓe ɗo fof. Awa menen ɗo fof ɗa jandi ɓuri ɓen ɗo, ɗa dari ɓuri ɓen ɗo kono. Ɓay ko min wata waɗde concurrence ma o. Enen ɗiɗo mardi concurrence ka nder bar nder ɗo. Min no min Amin noon a sutila, min Tan habbiti ha ñande kan haala ɗon arti ɗo tiima. Billahi ko faala, ko sa faala mi ɓorto e ma. Ɗon tumata bambinay la ñiiƴa. Min sa faala mi ɓorto e ma si fuɗɗoɗen gere o mi waɗa. A bambinay la ñiiƴa nden on tumata. Hey, kan a sutila, mi tey pangala pas. A tey. Ko mi hiɗi ko mi wowlay, mi tey. Awa wattay. Tiima wattay, min numa wattay, ñande watti. Darta lan fagge taw inde ndu suudu weeru patarolu ma wo ko miira. Hey, mi tey pas. Nder ɗo mi pas singilinnoto mi waɗa ko mi faala nder ɗo. Bandi Guinée rel luuɓude ndaara ɗo faami jinoɗa min hakkere nay lan kam sikkoto. Ɗo mi feŋe feŋe to mi konto nder ɗo. So ñin ni wona ɗum hange maître ma naɓay haa windo feŋ. Ko ɗum mi yaana. Yaltinanan ɗuma on mi sembo brosse on. E yaali brosse je ɗen goy. An hay haa hannde goɗɗo nelaali ma ittanɗa goɗɗo lojole yitere. Hiɗa wawi wa Ceerno Mamadou. Bappa ma. Ene min mi ɗon ala. Tallige ɗon na. On sinusite makko yo ñawdo haa mi ronki. O harni lan kam mi wona. An arde. Ɗum forto fartanno tun ɓe accata cigarette ɓe wondotaako. Ara ɗo. Iɗen si yaha. Pustu ko seeduɗa e Ene lan fokkit. Non ni ɗini. Ɗi pantalon ji ma fof mi ƴetta ɗi woni mi ƴetta mi sunna. Fiyon. Ɗi fof mi ƴetta ɗi mi sunna. Eyno ma ɗo. Ƴakkata ko haali mi ittanama. Ko mi yewtatama, ko ya ɓurtu reenugol hoore ma. Hannde ka wonɗen ɗo, dewgal no metti heɓugol. Kono noon kadi dewgal mettiri heɓugol. Naamu kala hiyatama ka yaasi, inna ma no faala ma haa ara ka mawɓe ma ɓe. Si ɓe ari ka ɓe landi ɗon, ɓe yahay kadi ka kawte ɓe landoyo. Ko honno o jiyo ɗo way, ko honno o ɗo way. Ni, ni, ni ko ɗum wonɗen. Ɓe landoto giɗo ma e gaño ma. Allah dandu ɗon hawrugol e gaño ma. Si gaño ma on ɓe hawri e, ɓe hawrani en e ɓen ɗon. Haray andu ngal ɗo kadi ala laataade. Ko ya reenu hoore ma. Hiɗa andi ko jikke honɗe woni hakkunde amin e ɓen. Hiɗa andi confiance moolanaɗo no hakkunde amin. Mi faalaka yo bonugoy, hara ko sengo an iwrata. Bonata nen. Ko mi torotama ya ɗoytu ndu jenduru ni ni. Reena hoore ma, reena koyɗe ma ɗe, reena gudum ma ko mi innata ko ñande o ya reenu. Sela o yilan o yiyalla. A jindi ha heɓi ko inna ma no faala ma. Ko honɗum kadi marɗa an ko yaha? Holliteteɓe peera fof hollitama. Eh? Ko ley ga moni arde. Ko honto ley ga a ɓornike a yalti? Si ɓe noon ƴamoɓe ari fotti e ma ka laawol, kono noon min mi wiyata e ɗum. Faalaka hersagoy. Kono nen ɓornaki ko raɓɓiɗi. Mi inni mi faalaka hersa. Awo, mi nani, mi nani. Yaha, ɗo yo mi naatude ɗo hara arti. Ɓe alaa ni. Ɓe daroyo toon dey. Kay ɓe inno no ara e ga hannde lanndo ma fii ko watte kon ka haaju. Ko seyti ɗon onon kala ne mi yiɗa yo seyti. Eh, min mi seyti. Tagan ko yo jaru. Mi yewte. Mi faami. Hersa woni mi faalaka. Ɗum ɗon on heɓata hay son hulaali. Aw. Son hulu. On nani? Jooni noon ɓay mi yaali brosse geɗe. Sembore ɗum ɗo. Min mi annda on tawi waɗɗon ɗen brosse. Mi heɓoto ɗo yaw. On juulay woni ka? Mi inni mi hefoto ɗo ya yaw, mi semboto woni. Mi juulino min ha e nguuɗo. Jale taw. Mi weltaaki de. Welte. Weltaaki fes. O weltataako joomum on no jombeede. Bappa ma inni no arde ɗo, mi faalaka yewtere maɓɓe. Mi faalaka yewtere bappa ma Ceerno Mamadou. Miɗo haari mo haa e daande. Onon kan, onon e bappan on fottaali few. Ñande o sonko Allah. Miɗo ronki kof, mi heɓata ka mi ɗaano. Miɗo ŋoŋi haa mi ronka, mi heɓata ko mi ɗaano. Waale ɗo ɗaanɗo seeɗa. Ten jooni si mi naata. Lan arde. Ɗo jooni wala ɗo fetta e quartier o fof o majjina la. Hakkunde e Allah. Wondotaako fes. O sinusite makko ñidduɗo. Hey kan. Oya haala ni lan ɗo de. Holɗum? Oɗo. O innina wo o yiɗo mawɓe. Telo wo kadi na noon nde wootere go yimo yiide ɓe ɗo. O yii ɓe o yiitike. Min no ɓaamami fenane de, franchement, ɗum ɗo no maapini lan. No maapini lan, wano wonno to taw hara ko bappa ma. Si tawi noon ko bappa ma, hara ɓe anndi ko ɗo woni. Hi? Et pourtant ɓe arde ɗo ɓe ara to. Alaa le mawɓe wano ɓen ko waɗata ɗo. An tigi ɓe anndi place maɓɓe. Alaa ɗo e kamɓe tigi ɓe felliti. Mais sa yi ɓe ari ɗo, peut-être hare ko fii ma woni ɓe addude ɗo. Fiyo. Est-ce que na bappa ma haala? Lan anndi ko bappa no. Ɓe ɗaɓɓutude lan goy. Ɓe ɗaɓɓutude kono min mi loppaaka ɗum. Ɓe ni déjà ɓe faalaaka lan. Ko honɗum ɓe ɗaɓɓitanta lan? Ɓe faala ɓe ɗaɓɓitay haa ɓe ronka. Min Raabi mi loppaaka ɗum. Ɓay wona fis mi yaha mi tawtoya ɓe ko ɓe woni. To mi yahata. Ɓe ɗaɓɓitan. Kamɓe anndi ko wollan ɗaɓɓitirde. Mi alaa mbuuɗi ɗo ko mi jonna ɓe. Mbuuɗi ko mi ƴetta mi jonna ɓe. Alaa. Non. Mi ƴettuno mbuuɗi mi naɓi ɓe williti lan mbuuɗi. Ko ɗum hannde kadi ɓe ɗaɓɓata ɗum. C'est vrai, Abbola mi haalna ma. Anndi chaque chose a son temps. Piiwun kala e saa'i mum. Est-ce que ɗa faamude? On moment ɗo no waawi waɗde hara piiji ko wonnoɗaa ko waɗde ma situation on ka suudu no waɗi non, ko ɗum waɗi woni ɓe puusugol haa si ɓe agiri non. Mais an tigi ɗa anndi neeneejo ma ba mawɗo ma fof de ƴakkata ko haa ɗi sittana ɓiɗɗo. Est-ce que ɗa faamde? So tawi bappa ma no arde ɗo, min min naani ma ya iw ɗo, ya hootu, non. Mais min ko mi faala, à chaque moment, Allah waɗi jekka an tigi ɗa anndi, tu es consciente que ko bappa ma woni arde ɗo. À chaque fois ko ya yaw, hay na sondo ɓe problème hakkunde maɓɓe e nena, haray ko problème watto. Min noon hannde kadi, ala ko fiyano ɓe ɗaɓɓitanta lan. Ɓe ƴetti mbuuɗi, ɓe willi kelan. Ɓe ɗaɓɓi kelan ko suudu to, ɓe hertina la yeeso yimɓe ko quartier toon. Hannde kadi mi ronki. Non. Mi ronki. Non, c'est pas la solution, Rabi. Mbiɗa anndi ko mawɗo ma wawanɗa ɗum. Parce que ko an tun e Allah anndi. Ko honno yanngorɗa haa heɓuɗa. Donc, si a heɓi wano ɗin ɗon, a pensi e maɓɓe, a jonnoyi ɓe. Hiɓe bugitike ma, anndu ko mawɗo ma. Si wonaa no mawɗo ma, an kadi tu allais pas faire ça. Ɗin mbuuɗi ɗon a ƴettayno ɗi waɗa ka porte ma, ka sac ma. Lawnu. Mais sa yi jooni ɓe ɗaɓɓutude ma, c'est parce que no gasa hare ɓe heɓi regret. Est-ce que ɗa faamude? Ko honɗum ɓuri hulɓinagol goɗɗo bonna haa gasa o ronka ninsutude? O ronka reconnaissude en fait ko waɗi kon. Mais a yi ɓe raɗike ma, peut-être ɓe geriya a yalti ton. Hare ko ɗum ɗon ɓe faalitaama ma, ɓe ninsiti ko ɓe waɗi kon. Min mi innaali ya yaw Abbola Rabi. Anndi je te conseille en tant qu'ami. Ɗo na en tant que patron wonɓe. En tant qu'ami on ma haalirande. Sa mawɓe ma ɓe yalti ɗaɓɓitiima. C'est parce que ko mawɓe ma. Iwata hewta sa ko mawɓe ma. Ko on enɗan goota, minnata ya yaw wona ton few. Mais waɗu de temps en temps. Waɗu sabu biro ma awa. Hay sa waɗata sabu bappa ma à cause de ta maman. Parce que an tiɗa anndi wa neene alaa ka. Hein? Alaa ko ɓiɗɗo bugito neenejo. Neenejo kadi la même chose. Essaye de faire ça. Si woni seeɗa yaakaara, anndi déjà ko kamɓe woni arde yaw hiida e maɓɓe, anndinaaɓe ɗa e jam. Mi yaha toon so mi heɓi tan. Mi ɓaal noon tan kadi ara e wanaami. Non, essaye, tu vas voir. Ala anndi a heɓay tan, siɗa faala tun a heɓay. Min noon mi yaltiigoy. Ok, cool. Salamu aleykum. Aleykum salam. Ɗon e jam? Nala ɗon. Nala jam. Ɗon nawnaade. Yettude Allah. E nguura nde. Iɗon e jam? Jam tun. Eyo. Awa. Ko jam woni ga? E jam tun, miɗo mooɓindira ɗo pay. Naam, pay naam. Koy no saaki ɗo piiwol. Naam. Eyo, ko non woniri, ko non woniri. Wonen ka suudu. Ey, ɗo ɗo hawri. Awa. Ɓay ɗo hari ko toon mi sutori. Naam. Mi tawi.